Don curi nder jaati muɗum on ɓuri ne siwatoɓe gaynata habada bismillahi mi fuɗɗorimo jettoje mum ina don curi nder jaati muɗum changement ala hen wona ko piltal ngal ɓeydade fellidde alhamdulillah rabbil alamin en gummima Dakar ñande alkamisa kikiɗe kernuɗen toon jettima Medina Gounass aljuma subaka alhamdulillah rabbil alamin tawi gambinaɓe gaadi men enen maɓe gowno ardude hay wuuro he ko noon changement wona waɗiri affaire corona en gueɗe mbaɗe kamɓe ɓe ndewani hen ko mbaɗi directe tan jippi ko guesa ceerno kamɓene ɓe jetti hanki aljuma ɗoɓe ñalli e guesa he ɗoɓe ñalli remde guila subaka ha hiiri pellital ummiɓe Dakar Thiés Kaolack dawtiɓe hen e ummiɓe Fouta woni dawol hande ɗum dimmuɗo hande wowno wonde damol gardano kono hikka ko hande woni dawol ɗiɗo ñande aljuma nde dawama ɗo min jaata sababu kono mbimami nani ko ɓeydade fellidde wowno ko wuuro ñallete noon hankkini fofte woni hikka programme o wayli seeɗa woni ɓe jippoyi directement to guesa to woni ɓe pini hanki ɓe mbi ɓe puɗɗoto hanki ɓuuri koɓe jooɗoto tan ɓe mbaɗani haydara no ɓe wowno foftorade wuuro ni kayiti foftade woni kamɓe ɓe ñalli e guesa he alhamdulillah rabbil alamin no mbinoɗen nane ni tan fuɗɗama guila ñande alkamisa nde joftuɓe ɗoɓe Alhaji Moussa Sall en won noon taw nani ga Tidiani Kane en kamɓe gaadi en ga ɓe gaari ɗo guila ñande alkamisa ɓe ñalli ɗo ɓe tojani ɓe hirande mabɓe kamɓe uminoɓe Gambiɓe kacitari mabɓe ñande aljuma e bottari mabɓe ñande aljuma ɓe hirande mabɓe ñande aljuma minen ummiɓe Dakar ɗo ko hande min tawtiɓe hen hande dawruɗen kacitari kadi ha no wowi ni tan inchallahu taala fodde balɗe gonete ɗo de ga ñamete ga yarate nden ɗon ñamde e yarde holno heɓorto beele ko pellital ngal rendinta ɗumenam walla ko ceerno walla holno ɗum ɗon heɓorto ha yimɓe mbawa ɗumenam andude ɗum ɗon ko dendagal pellital foof ɓe ngala e pellital foof nani hen mi wi ɓe ngala e pellital woni ɓe jeeyaka e groupe he kono kam dental ngal foof koye pellital jeeya ene jogui noon groupe tan mo ganduɗa ɓen kam ko felliɓe ko hen woni jamma e ñalawma so hay so footi lewru foof ko rendinoɓe fewmu men kono ɗum timmata saabu sa ƴeewi lewru foof temedere fiyete hitande nde ko ujunere e temedde ɗiɗi wonata ɗum hay pasuji ɗi ko ale tan timmi retour timmani kono ko heddi ko dental ngal fof rendinta pellital e mumen funodirtu foof fuuno ko wawi ko adda dendagal leyɗele men taariɗe en ɗo aduna foof kala dental ngal woni juuɗe mabɓe ne gara hen ɗum woni ko jogui fiya ɗum piniri foof no ardi no ñalawma no dawri foof ko noon dawrete hande kam ñalawma o namdi komin deefi ko barmeji jeenayyi e barme foof ina waɗa kiloji nogas ɗi hande kam ko ɗum no finira foof ko noon alhamdulillah rabbil alamin kam guila umma Dakar ha yettade e guese hay caɗele gote keeɓaka e lawol otoji ɗi fof mbaɗi conva min ardi min kar Mansour Gawɗel o rewi hen isuji ɗiɗi goɗɗi ndewi hen kono kala to min daari oɗo pellital salmodirtu e gendarme montuɗo o tan o wiyama oko karawan paaɗo Medina Gounass ina golloya guesa ceerno min jawte min mbiyaɓe otoji goɗɗi no caggal ɓe mbiya ala probléme ɓenne so jettima tan ko ni tan hamin jetti ɗo diwan Gambie o kadi toon waɗino kulol seeɗa ko haali rafi o no mbiruɗa ni haaɓe jeehi haaɓe pelliti wiide wonde hikka mataw ɓe dañata arde e yamirore ceerno noon wiiyoɓe mbaynoya tan han Allah waɗi foof eyi woni ɓe jeehi ɓe kalani ambassade Sénégal gontoon o ɓe jeehi ɓe kalani ministére de l' intérieur Kamɓe newnaniɓe fofoof saabu nde ɓe kalanimo nde o wi ko kanko ɗon to bureau makko ɗo o ñaagaki Allah Tidiani en ara ɗon taw kanko foti humtude haaju mum o wasa humtade ha tengti noon e ceerno kanko ceerno hay soko tew makko o namdi o neldat ɗum yoɓe jaa hay soko temedere bis ɓe dañi o waɗanaɓe kayitaji ha territoire Gambie o fof gasa ɓe jaaha e jaam ɓe garta ko noon yaari alhamdulillahi rabbil alamin ɓe keenimin gueɗe ɗe foof woni gueɗe ɗe foof ɓe keenimin koye nefu e toppitade sarwude e dawoɓe ɓe woni kassari mumen hirani mumen bottari mumen ɗum ɓe kalfini min so tawi kadi min gimmima ɗo
so pottare deftama walla min jeeyi min caggini hamin goɗɗi min jahat min taw heɓete guesa to wadde komin mbaɗi hen taw won wonɓe caggal amen ɓen kadi toppito ɗum janggo kadi so ari ɓen yanoɓe toon ɓe ɓen kadi toppito barmeji ɗi ɓe kadi jaha kadi lomtoyoɓe to guesa to eyyi ko ɗum min goni ɗo eyyi ko noon alhamdulillahi rabbil alamin hande o hom ñalawma premier o toujours ene wawa wadde tardement seeɗa addanta wonde tardement o noon ko addoyde mbarude nde mbarude ndi arat nde taw ɗo fi ñawlude seeɗa ɗum tagata min ñawlude kono so wona ɗum hewani ñawlude eyyi ene wawini kayne ɗo e nde wiyete 2 heures ndeɓe jippoto taw min paari inchallahu mawla ko Moussa Sall ɗo e Madina Gounass Amanatullahi ko yettude Allah tan ɓe mbi a tampanto Allah keeɓa Allah walla tampana tampanɗo Allah ha heeɓi Allah keeɓa Allah eyyi ko ɗum jeeyi sababu duñenne enen fof goto fof ne andi holko woni Madina Gounass e no jeeyaɗo Allah o wi ni e goto fof kadi ne andi holko waale Madina Gounass ɗum jeeyi sababu jeeyaɓe Allah ɓe so oɗo saaha heedi waktu o yonti goto fof waɗa hen warñede mum goto fof kadi ara kadi warña hen wonɓe ganduɗa kañumen ko caggal leydi goni wonɓe ganduɗa golle men goppan ɗumen yo ngat kono ne ƴitta warñede men mbaɗa hen wonɓe ganduɗa kañumen ngala on hattan kono jogui doole mumen e darde mumen e wawde arde ha yettade e worñude e nder guesa ceerno eyyi ɗum fof ko yidde tampanɗo Allah ha yidde hebde Allah eyyi ko ɗum jeeyi sababu min gaari ɗo henna kadi minen kadi alhamdulillah rabbil alamin ko ɗum jeeyi sababu somin gaari min kettini affaire programme o eyyi alhamdulillah yimɓe ne gadda goto foof ene waɗa hen haqqe doole muɗum saabu ɗum goto foof wonɓe yiiɗi hebde e jeeyaɗo Allah o ɗum jeeyi sababu guila ko ñamate ha ko yarate ha e gargol ngol e foof ko jeeyaɓe Allah ɓe tan goto foof waɗata hen junggo muɗum e carnet kunugol ngol so yalti e goto foof ko hunoto ko ɗum addata min ɗo hen e caɗele wonata hen nda goto foof Allah addi ɗum ɗo hay goto ala mo ñamdo addi ɗo e didi ko ɗum wurda goto foof ardi ko e needi joɗoto ko ɗo wiya ɗo ko noon waɗirta kadi ko nomin mbirni ko noon ɓe jaɓirta kadi alhamdulillah rabbil alamin ene ñaame ha haare hay so wona ñamdo addi en ga kadi ko ɗum woni ko wuurete sak so waɗani haydara darotako e ko ɗum jeeyi sababu so ɓe dawi guese minen min keddoɗo min toppito soɓe garti vraiment woni koɓe keeɓi kono eɗen gandi ɗo noos addani en ɗo wona haydara addi en ɗo ko tampande Allah tampande ceerno meɗen kono eko nder tampaten ko ceerno e hoore mum ittat jawdi mum wiya ne wallita en pour yidde andude ko tampate ga ko e ɗum noon alhamdulillah rabbil alamin goto fof no wondi e needi mum so arti ene ñaama haara fotɓe hodde ɓe koota fotɓe dakade ɗo e nder galle he dako ɗo henna guese hande korol ngol yonti Allah jarama jarama an mi yima ko eyyi ko noon tan kufno e wutte o nandi eyyi ko yettude Allah tan mi waɗani ɗum choisir ni nde kettanmi nde codanmi kufno nde bage o hettaka kono alhamdulillah rabbil alamin foof ari nandi awni codira kufno eyyi kufno ko ni sodira kono kadi bage o kañum ne sooda ari nande e kufno kadi kufnaji dental ngal eyyi kadi ko kufnaji dental ngal alhamdulillah rabbil alamin fof koye gueɗe ceerno tan on calminama on juurama on ñagama kadi yafuya min jogorno ko Amadou Samba Dieye walla jeeya wuuro men wiye Jarguel e Jammuule noon ɓuri andirede ko coon walla mbiyen Sammaride eyyi ko gonɗo nanne kadi sababu mum ko oɗo Amadou Sylla jibinimi o wi tan eɓe gara ga hawri kadi min kawri toon min gari ɗo kanko mo ɓooyi saaha kom aran noon kanko gonɗo goto gami tan ko welam e weltare kadi kadi digital kadi noɗo ligguitoni minen kam min mbawa liggidade noon saabu ɗum kamɓe koɓe wowtude ɗum kadi eɓe ɓeydi ko pellital ko gonga kono noon eɓe pelliti e nder ɓerɗe mabɓe min gari ɗo nomin tawi noɓe liggirto ni ene yooɗi no feewi kadi eɓe pelliti kadi ɗum fof kadi ceerno kam ene jaranmin ɗum gaka mi meeɗa nokkude mi heewan nokkude dal so wona taw mi sellani walla tawi mi yeehi tourné kono so tawi mi ari Dakar mboɗo jogo hen welam mboɗo jogo hen weltare mboɗo jogo hen kadi ɓamtare kadi jiiɗomi fof kadi ene yeeɓami halkomi hooti Dakar jiiɗomi fof ene yeeɓami ɗum ɗon noon ko sirlu e duwawu ceerno eyyi min yiyandam
ko neɗɗo fof so tawi ene yiɗi ɓamtade, ene yiɗi yodde e diine he, ene yiɗi dañde, ene yiɗi kadi andede, ene yiɗi kadi firtude, yo ar ɗo. Sabu ɗo sernaɓe, waliyaɓe, anduɓe, sanɗaji, kala façon neɗɗo fof ene ara ɗo. So ari ɗo kadi ene liggo wadde jomum so tawi yiɗi dañde ɓuural kañumne yo ar ga. So tawi yimɓe nani yimɓeɓe ene ngara ga yo ar kanko ni o daña ko yimɓeɓe dañata. O mawnam kadi ko sehilam, sehil mamum mawnam. Ɗum ɗo noon wona ni ko makko, kono noon omo yiɗi so tawi mi darima o daro ɗon. Kadi o nde ngandumumi nde ko duuɓi kewɗi tawrumomi koye mawnam ɗo wiyetemo ganduɗa Dakar Yoff. Hakkude mabɓe filagal mabɓe ene heewi doole. Yehino ni somi ummima Fouta mi ari ɗo, mi ari Dakar, mbaɗa hoora ko kanko waɗantami fof. Kala ko mawnam fonno waɗandemi ko kanko mo ganduɗa ko waɗantami. Ko sehil ko yiɗo mawnam kadi dañi kadi ɓiɗɗo kadi innirimo wimo mo ganduɗa ko Amadou Sylla. Kadi to Dakar to o meeɗama ganduɗa ko loppude mo ganduɗa ko Juma Alhaji Moumad Seydou, ko kanko tagini kadi han jogui minen kam min gona haaliyankoɓe. Kono noon so tawi neɗɗo ari ɗo yettima e ngo weeyo a wiyama ya haal, wona an haalata ka kalna. Minen noon kam ko juutanno haala he e ko raɓɓittuno ko fof, minen kam min mbi tan ko Seydi Ba ha darga daro, ko Seydi Ba ha darga daro, ko Seydi Ba ha darga daro. Nde wonno ɗum ko ɓural e ɓamtare. Yettode noon wodani Allah enen Amadou Sylla o wiyoɓe noon Amadou Hawwa walla Mamadou Souleymane Sylla fof ko fof koɗo noon wiyami ko nokku meɗen mbiyeteɗo Cikkitte. Yimi aduna ko Jammel Siré Yero, Jammel Siré Yero e Cikkitte ko maayo tan woni ko. Wo amma arde ɗo noon ɗo e nder wuuro Madina he, koyngalam kam meeɗi nadde Madina, natirin ɗum ko ziyara taske. Wo amma Dakar kam hankadi ko puɗɗimi arde ɗo ko an abboyoyi duuɓi sappo ko mawɗum ni alhamdulillahi rabbil alamina. Allah yetta Allah e nelaɗo muɗum, Cheikh Tidiane, mbiɗa yetta jinnaɓe, mbiɗa yetta ceerno, mbiɗa yetta jinnaɗam goɗɗo sababu ha garmi ɗo. Hono Harouna Sow ko kawam woni koto Madina ɗo, kañum e nenam yiiɗi May Baba. Yetta Allah, mbiɗa yettana ɗum Allah ko kañum yinnimi diine o, yinnimi kadi dental ngal, jaggue junggam ha e yeeso ceerno Tidiane, rokkimi lawol ngol. On noon ñagantomi ɗum Allah ko juutde balɗe e moƴƴude batte. ɓesgu muɗum hunde kadi ina yiɗimi gilli ɗi gandanɗa hoorema gilli Allah ina laɗum jiɗimi nafi ɗum noon ko jinnaɓe ɓe ko ceerno ko noon ɗuuti hollini ɗo so tawi neɗɗo naati ɗo a andat kam ko gonga woni ɗo, sabu ko leƴƴi certuɗi ngari ɗo. no Amadou Samba jeewi ni waliyaɓe fof ina ngara ɗo, joɗotonoɓe Fouta taareɓe, yimɓe mbiyato nur, so ɓen ngari ko ɓen diccoto ndeeƴa jantina konngol ko ceerno jogui. ɗum noon a andat ɗum wona maire so tawi ko a joom haqqille. e Foutankoɓe no mbayi hewde konguji ni yo Allah yaafo, so jomum mawnikinaki Allah holli ɗum o jiyaɗo Allah, a jaaɓi a yantini ɗum tarta a jaɗani. yo Allah rokku en fandinde. ononne Allah jarama, on jarama. ononne Dakar TV de presse, yo Allah rokku on ha aduna o foof humpitima ni, kono kadi ha ɓuuri humpitade. Yettode wodani Allah
emin duwono kon duwanaɓe ni sabu so duwonono kon garata ɗo so duwonono kadi on ƴettata ɗo ɗum noon alhamdulillahi rabbil alamina Allah oɗon jarno oɗon jaafo so tawi ɗum ko juuma hen ko neɗɗo tan woni ko timmani sabi Allah tan ne wo ɓeydata yewmoso ma ko ne buntata horoyne laaɗo Muhammada ibnu saïd wo barke mum humpani goto e yiɗɓe mum ha hooti ɗum yene majji ɗum koto Allah fandi Muhammada